jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bella hetto bela en garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetende puluruji dartiyankoji dartol fulɓe nde jinnaɗo men professeur Saydu KAN Moustapha Poli yurmede Allah wone makko. Caggal nde gummiɗen e puluruji dartiyankoji joni natten koye dartol fulɓe, holto fulɓe gummi, holko haala iwde fulɓe. Ɗum noon koye ɗum paaɗen so Allah jaaɓi. Holɗo fulɓe gummi? Ngal ɗo namdal waɗi jeddi ha heewi, te ha hande nanodiral waɗani. Kono tan wittoji kewɗi baɗaɗi e ɗi duuɓi battidiɗi balli yimɓe ɓurde andude iwde fulɓe, ko ɓuri labtude e ko windano walla haalano iwde mabɓe. Jibru ndu noon ko tubakoɓe woɓɓe mbiya porteɓe gaddi ɗum, sibu gila nde ɓe jokkodiri e Afrik naɓe kamɓe tubakoɓe ɓe darino tan ko feccude leƴƴi Afrik. Kala ɓalejo poynunoɗo walla wojji seeɗa ɓe mbatti ɗum danejo Europe najo. Wonno ko ɓuri hewde koɓe mbiyata fulɓe ko fulɓe waɗeɓe ɓe, kamɓe windiyankoɓe tubakoɓe hewɓe ɓe jaltini peeje fof ngam wattude fulɓe leñol danowol no mabɓe ni. ɓe mbaɗi feere fof beele fulɓe ma giw nokkuji fof so wona Afrique. Woni hen e mabɓe kamɓe tubakoɓe winduɓe ko fati iwde fulɓe tumniɓe ko nandi e gonga, kono ko ɓuri hewde ko koye funti tan dari, koɓe pefindi ɓuri hewde. Anduɓe tubakoɓe wona tan fulɓe ɓe jinno tan windi, ɓe mbaɗi noon leƴƴi kewɗi. ɓe jeehi haaɓe mbi misiriyankoɓe e nder yonta Firawuna en e Éthiopie e Somalinaɓe e ko nandi hen ko raneɓe. Kono inayi mabɓe nunɗuɓe ɓen mbi iwde aade janguirtake tan nguru ɓandu mum, ina foti janguirede gueɗe goɗɗe ko wayno ƴiƴam, pinal e dartol didigal mum, leƴƴi goɗɗi e ɗemgal mum. Ko ɗen gueɗe gaddani anduɓe hande ɓe laaɓede fulɓe koye leñol ɓaleɓe jeeya. Holli ɗen gueɗe ina jeeya hen ƴiƴam. Jangde ƴiƴam holli leƴƴi aduna ɗi fof jiidi iwdi. ƴiƴe mbaɗi ko pecce pecce, ina woodi feccere A, ina waɗi feccere B, ina waɗi feccere O, ina waɗi feccere AB, leƴƴi fof ndendiɗe. Kono ko ƴiƴam ɓaleɓe tan wawi waylude gabbe mum nandinaɗe e charte ngam hebde ñonkantoji mboros pawle ndungu, ko wiyete ko paludisme e ɗemgal Faransa. Ko ñawdowo biyeteɗo pales yiiti ɗum ɗo. ƴiƴam fulɓe wonno ko ƴiƴam ɓalejam ina jogui kan mbayka, gabbe ƴiƴam baylotoɗe no sarta so kawri e mboros paludisme. Nder ƴiƴam fof ina waɗi ko rokkata ɗum wawde dartade ñonkotoji mboros hayso pawgal ala, ko anduɓe mbiyata heddere suter, heddere reta, heddere jego. Heddere suter ko ɓaleɓe kerori, heddere reta ko raneɓe kerori, heddere jego ko olduɓe kerori. Reta e jego jalti koye suter, ɗum firti ko raneɓe olduɓe jalti koye ɓaleɓe. Fulɓe noon gila ɓurɗo wojjude o ha ɓurɗo ɓawlude o ko heddere suter tan woni e ƴiƴam mabɓe. Nden noon nguru ɓandu tan ala ko wallita e witto ɗo leñol men ngol ummi.
fulɓe fof ina kawri ko funnaange Afrik ngummi hade mumen yaade hirnaange Afrik. Mawɓe maɓɓe heewɓe ina ngongdini ko hakkunde leyɗeele arabeeɓe hannde ɗe e Sénégal Fuuta Tooro, Fuuta Fuladu ɓe njilli ɓe mbaɗa yah-ngartaa e ndeer duuɓi ujunnaaji keewɗi. ɗum ne ko haa hannde. Pinal maɓɓe ina jiidi e pine ɓaleeɓe ɓe njiidi weeyo, fulɓe mum eggeyankooɓe e seɓɓe mum ɓuurankooɓe. Hay so waɗii geɗe keeriiɗe nder pine ɗeene ittata ko renndaa ko ɓuri heewde. Fulɓe hirnaange Afrik ina jogii jettooɗe no leƴƴi ɗi ɓe koddi ɗi, ɓe njogii kadi kiinɗe no ɗiin leƴƴi ni. E ɓe mbaɗi awooɓe hono subalɓe, aynaaɓe hono fulɓe, seernaaɓe hono tooroɓe, sehooɓe hono lawɓe, haɓateeɓe hono seɓɓe, jaarooɓe, awluɓe e wambaaɓe e ko nanndi hen. Haalooɓe Pulaar mbi seeno fof walla buruuri fof e gonooji mum kala hodduɓe kamen njiiti. Fulɓe funnaange ngoppii jettooɗe kono won heen e maɓɓe reenɓe kiinde mumen gaadanteeje ɗe ɓe ngettunoo hirnaange Afrik ko wayno Fuuta Tooro, Fuuta Masina e Liptako e Jaafun, nokkuuji woɗaaɓe, wururɓe, tooroɓɓe e ko nanndi hen. Funnaange haa hirnaange pulaagu ngu ko nguuru. Ndimaagu, karay siraakal, kerse, gacce e ko nanndi hen. Wonko waylii e koɗorɗe ɗe walla e sifaa desondiral maɓɓe, kono ko ɓuri heewde ina renndaa. Ko wayno teskuya goɗɗitingol fulɓe e iwdi mumen ɗo gootel. ɗum noon ina heewi doole e bindugol dartol walla witto iwdi leñol. Leñol fof siforte ko ɓuri heewde ko ɗemngal mum. Ɗemngal Pulaar walla Fulfulde ko ɗemngal ɓalewal no ɗemɗe ɓaleeji ɗi fof ni. ɗum noon aan ni wittiyankooɓe tuubakooɓe, holno leñol danwol jogortoo ɗemngal ɓalewal, ma en ngartu heen e bindande garooje. Ɗemngal Pulaar ma Fulfulde ko ɗemngal jiidungal e seereraare, Jolfuɓe, Basari e ko nanndi hen. Ko ngal ɗemngal jiidungal kadi e Kongo, Mboosi e ko nanndi hen. E ngal luɓii noon ko heewi e Mandinkoore e Sapotoore e Songay e Soninkoore, Hawsankoore mana leƴƴi koddaaɗi. Holɗo njaaraten ko fewti e dartol fulɓe. Hanki tuubakooɓe arnooɓe honde Afrik njinnoo tawde ɗon ko pinal dokkowal tuugnorgal konngol maɓɓe. Ko ɗum waɗi kala ɗo ɓe njiinoo foynuɓe seeɗa nder ɓaleeɓe ɓe njiɗiino serndude ɗumen e ɓaleeɓe woɗɓe ɓe. Ko ɗum addini ɓe wiide fulɓe ko Europe naaɓe. Hannde noon gandal mehal ngal wittooɓe raneeɓe holduɓe e ɓaleeɓe kuutorii holli fulɓe ko leñol tan e nder ɓaleeɓe Afrik. Windande aroore nde ko hollude kala ko winda walla ko haala iwde fulɓe fawaade e duttorde. Ko annduɓe tuubakooɓe mbindi e iwde fulɓe. Ina jeyaa heen gorko biyeteeɗo Toksiye. O tuubaako windi ko heewi e dartol fulɓe, ko kanko adii rentinde kala ko winda e dartol fulɓe ko adii hitaande 1937 caggal jibinaade Annabi Issa. Nder deftere makko wiyeteende Meure Histoire des Peuls woni jikkuuji fulɓe e dartol mumen, nde o windi hitaande 1937 o lelni doggol winduɓe ko faari e dartol fulɓe. O holli e nder deftere nde pelle wiiɓe fulɓe ngummi koye tuubakooɓe e wiiɓe fulɓe ngummi ko Asie walla Afrique funnaange. Kono kamɓe fof
ɓe kawri koye wiide fulɓe ko raneɓe Europe ɓooyɓe won hen tan ɓe ɓaleɓe motti. fedde wiinde fulɓe koye tubakoɓe Europe jalti ina jeeya hen docteur biyeteɗo Lilièvre hitande 1982. O wi fulɓe koye taniraɓe Farayse naɓe wiyeteɓe golluwa en jalti. E wiide makko ɓen golluwa en gari Afrik ko ɓooyi ɓe majjodiri e leñol mabɓe gadanol ngol e nder duuɓi 280 264 hade annabi Isa. eɗen gandi e leydi Farayse hande ndi ko leñol danewol golluwa en adi hen hodde kamɓe wiyeteɓe Celte en. ko Romain naɓe pooliɓe e gardugol lamɗo mabɓe biyeteɗo Jules César e hitande 52 hade annabi Isa. capitaine Fizek hitande 1992 o wi fulɓe ko tubakoɓe wiyeteɓe Pelezen mamiraɓe hunde e Geregen jalti. Geregen ko funnangue worgo Europe koɗi. eɗen gandi ko Geregen gaddi pinal e tubakoɓe Europe heddiɓe ɓe caggal nde ɓaleɓe Misir naɓe e yonta Firawuna en dokkiɓe gandal. docteur Tali hitande 1876 o wi koye Tiji Kan en walla Bahume en fulɓe jalti. ɓen noon ko worgo Europe koɗi. e wiide makko ɓe gari e Afrique waɗi duuɓi 500 e nder hemre 15. fedde wiinde ko Asie e Yahuɗen fulɓe jalti ina jeeya hen Golbery e hitande 1987. o wi koto leydi Indo en fulɓe gummi kamɓe e mandinkoɓe. colonel Frey e hitande 1995 o wi fulɓe jalti koye leydi Vietnam koɓe Indonésie naɓe. o rutti e bindi makko goɗɗi o wi koye Yahuɗen fulɓe jalti. Mathéus e hitande 1995 o wi koye leydi Indo en e leñol o wi koye leñol Indo en biyetengol Laskar en fulɓe jalti. o rutti kankone o windi koye raneɓe Yahuɗen fulɓe jalti. Georges Désital e hitande 1942 oɗo ɓuuri woɗɗinde iwde fulɓe. o wi ko caggal Asie ɓe gummi hono Malaisie e Polynésie. on diwan noon ko hakkude Asie e Amérique e ñiɓirde Océanie woni ina woɗɗi Afrique no feewi. Maurice Delafosse e hitande 1911 ko lamɗo gando ɓuuri annude wittoɓe foof hade Cheikh Anta Diop arde kañum e fusine mum Aboubacry Moussa Lam mo duɗal tongal jaabi ha tirti to Dakaru. kanko Delafosse o wi fulɓe ko Yahuɗen jilluɓe leƴƴi jeyaɗi leydi Sam hono funnague ɓadiɗo walla Yahuɗen hoɓɓe Sam. o wi ko ɓen gummi funnague ina ngara ha Fouta Toro e yonta laamu Ganna. kono tan ko haali ko foof ala ɗo ñiiɓi sabu ko ɗemgal fulɓe hono Pular fulfulde riwri ko addi ko sabu Pular ko ɗemgal ɓalawal ngal fulɓe e sereraɓe e jolfuɓe ndendi to iwdi to te ɓen ko ɓaleɓe. o wattindi wiide fulɓe ko Yahuɗen ko Tukuloren esngu sereraɓe e jolfuɓe e wiide makko luɓi fulɓe ɗemgal Pular. sabu Delafosse e anduɓe tubakoɓe e on saaha nderino tan ko seddude leñol ngol ɓe ko fulɓe ɓe ko Tukuloren. ɗen caɗele garani hay anduɓe fulɓe hande ɓe
walla woɗɓe yiɗɓe wattude leñol ngol leƴƴi ɗiɗi ceertuɗi. kono tel e hitande 1986 o wi ko e coppinaɓe raneɓe jibini fulɓe, ɗum firi ko yahuɗen jibini fulɓe. Winter Bottom e hitande 1982 o wi fulɓe mbawa wonde goɗɗum so wona yahuɗen tan. Girimal Grandum e hitande 1987 koye ɓurɓe tidde ñiire o jeeya. Feere fof o waɗi ngam hollude fulɓe ko yahuɗen. On yeehi haw holli yogo e ganniji fulɓe ɗi o sikki ko yahuɗen jeyno. Edmond Morel e hitande 1994 on koto yahuɗen nawdi fulɓe. Fedde winde fulɓe ko Afrik naɓe ina jeeya hen Bart hitande 1960. O wi ko leydi kuus hono leydi Sudan hande ndi fulɓe gummi. Wiyeteɓe kuusɓe ko ɓaleɓe yoɗɓe andaɓe gila e laamu Firawuna en. Gustave Mollien e hitande 1922 o wi ko Nubi walla Nubia worgo Misira fulɓe giwi. O wi kadi ko berebere en ɓe gonno. Berebere en noon ko safalɓe hoɗɓe Maroc, Mauritanie, Mali, Niger, Algérie, Libye won to ɓe mbiyete Touareg en. Docteur Lasnet o wi ko palol Nil maayo ɓalewo feccingo Misira fulɓe giwi. Nil ko maayo ɓalewo feccingo Misira, inde maayo ngo yalti koye konngol Pulaar Niile, ɗum firti koko ɓawli. Hay safalɓe ina mbiya Niile so ɓe jiiɗi joofade comcol ɓalengol. Tumnorde mum koye ɓaleɓe fulɓe ɓe kocci konngol ngol ko safalɓe Mauritanie tan ngandigol. Berebere en e arabeɓe ganda ko firi Niile. Niile ko fulɓe mbi noon maayo Niile noon wurni Misira rokki leydi ndi fayida mum gila e laamuji Firawuna en duuɓi ujunaji 5 hade nulaɗo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam yo jamme kisal gone mum ha ñalawma hande o. O wi fulɓe ina nandi e misiriyankoɓe e yonta Firawuna en. ɓe dogi Misira ɓe kucci e coppi. ɓe gummi ɗon ɓe jantoye Maroc hade mabɓe yortade e Fuuta Tooro maayo Sénégal. O abbiti koye miijo Bart biɗo ɓe ndewi Maroc. On Bart tengtini tellugol fulɓe e dande maayo Sénégal Fuuta Tooro e hitande 1950 caggal Isa. ɓe tawi laamu Ganna ina e nangue hoore mum ina ɓamti haala ko foti. Gorko goɗɗo biyeteɗo Selesman ko ɓurɗo majjinde anduɓe. O waɗi feere fof ngam hollidde fulɓe ko tubakoɓe gonno. ɓe ɓowliti caggal ɓoygol mabɓe e nder Afrik e wiide makko. André Arsin o wi fulɓe ko hunde e misiriyankoɓe hono Égypte naɓe. o wi ko kamɓe goni leñol fuuɗen kaletengol e nder defte Zabour e Tawrete hono Bible. ko hare mabɓe e Farsi en tettunoɓe laamu Firawuna en lomti ɗumen ittiɓe Misira. ɓe poola ɓe dogi ɓe ndewi wargo Maroc ɓe natiri Mauritanie to wiyete Tifid. Tifid noon ko wuro fulɓe ɓoyngo. kono tan André Arsin rutti kadi wi fulɓe koye coppinaɓe raneɓe hunde yahuɗen. o inde wonno koɓe ɓaleɓe hande ranwunoɓe hanki ko kamɓe cosi laamuji kala ɗo ɓe tawi ɓaleɓe. Sabu e wiide makko ɓaleɓe gandano laamuji hade fulɓe arti. ɗum kam ina hawni sabu misiriyankoɓe yonta Firawuna en e coppinaɓe ko ɓaleɓe. so tawi ko toon fulɓe gummi ɓe ɗacci toon laamuji ɓaleɓe, ɓe tawi kadi laamuji ɓaleɓe e yeeso mabɓe. te kadi fulɓe fof cosani tan laamuji.
goƴe windoɓe tubakoɓe ko yidde wattude fulɓe e tubakoɓe. Toksiye e hitande 1937 en mbino ko kanko siwti defte bindade ɗe fof ko fati iwde fulɓe gadiɗe ɗe. O holli koye saraji maayo Nil fulɓe konno. O fulɓe ko hunde leƴƴi hamiten. Hamiɗen noon ko leñol ɓalewol so ngol meeɗi wadde. Kono tan ina faama hande ko tubakoɓe tafingol e dow hutorade inde Ham ɓesgo annabi Nuhu sabu yidde wattude lasli makko lasli yahuda en walla arabeɓe e ɓaleɓe ɓe terde mumen ɓatti ɗon ɓe. O jeyama yiɗɓe ran winde Ham tawi noon Zabour e Tawret mbi on ko tanum Kanan Fut Kus Misira hono ɓaleɓe. Lilias Umberger hitande 1920. O debbo gando ko windi e fulɓe gasara kono fulɓe gannimo. En saaha o wiya fulɓe ko misiriyankoɓe. O wallifi deftere ko fati e ndam hakkude pular fulfulde e ɗemgal firawuna en hono copte. En saaha o wiya fulɓe ko dowrinaɓe maayo Nil. O windi defte dallinoji ɗum. O yiiti enɗam hakkunde ɗemgal Éthiopinaɓe e pular fulfulde hakkunde pular e Masai. En saaha o wiya fulɓe ko leydi Inde en gummi ndewi Misira. O wallifi deftere ko fati e ndam hakkunde fulfulde e Dravidian e ɗemgal Tamulen ɓaleɓe Inde. En saaha o wiya fulɓe ina jiiti e yahuɗen. Henri Labouré hitande 1955. Kanko Labouré koye tubakoɓe wattindiɓe windude ko fati e iwdi fulɓe e ɗemgal mumen. O wi ko Éthiopie fulɓe gummi kono koɓe ɓaleɓe jilluɓe arabeɓe ummoriɓe worgo Misira. O wi no gandu biyeteɗo Levallois hono neɗɗo yanke hono anthropologue. O wi fulɓe ko leñol e nder leƴƴi fuɗɗorde innama aade ɓosani banggue ɓaleɓe walla banggue raneɓe ko leñol deñigol no leñol hakkundewol. Ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi garen e jiyande Cheikh Anta Diop en Alain Angela en e Aboubacry Moussa Lam en e fedde winde fulɓe gummi ko Sahara e Henri Gravrat en e Oumar Kane en e woɓɓe. Ɗum noon Allah jarama on jarama on ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi.